الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من دنيا التجاومرة سبحانه وتعالى مهند بوهوريا ألتيني ربيع الثاني نمر ندنو غاس إدري hijra annabi jo sallallahu alaihi wasallam umar hitande ujinere etemere nay etchapande nay ejoy ko wadi dede belle runasara jego yawo a sapwego umar nyalle jego miladia umar hitande ujine didi eno gas etati ndon hande hamati tsamin temere be tati der defteri amin alfikum yassar ajotane mi don der kitabul janais yesi kenya min godi ni do hala ko larani malakal mautu beno tamdata yonki ibbe adama ha min jilli mi yino goddo wala tan der habrire mako fu ko min waddaino ha yesi kenya man do bawo to malakal mautu tamdi yonki biddo adama malaikan je wari ho go yonki man do do ba itabe yonki mako man do ha asama namnane ma yonki man do daga asama ki wari Allah nedi malaika jo be yonki man do diga ko mo jo der amin fu don der redu dada ma ko lebbi nay Allah nedi malaika jo wara fu fana mo yonki den diga den o do wondi be yonki man do o sendire be ma ki sey yende o may namnane ma bandu fere mum dimbata wala ko wawi wadugo seto de fufani bandu man do yonki enan non bo yonki man bo to natay bandu biddo adama bo do man bo latata ko goddo seto bandu hauri be yonki den bandu dimba dede ajal Allah vindi yonki man do wadata be bandu to timmi to be itti yonki man do se lorta kati hado ha woni no den bawo ton seto be irimo wakati malaikan warata jama mo jamde haka dire do wakati man yonki man lorata nasta bandu mako fahin den o umma o joda banani on woni do o yoti dabe malaika en to nenon annabi jo sallallahu alaihi wasallam bi innal abdal mu'min idha kana fin qida'i min ad-dunya annabi jo sallallahu alaihi wasallam bi to biddo adama wari sendurgo be duniya malaikan jabata yonki mako do to be jabi yonki mako man se be baita be ma kinani ma be sayino ha der leppol to dum goddo mumini jon be wardi be leppol daga aljanna be urdi aljanna to be do baita be man do ha be yotti pat malaikan jaman be enen on nanata urengon urdi man do gam urdi aljanna on be wardata be man annabi jo sallallahu alaihi wasallam bi miski aljanna to be tobbinanno en tobbere wore ha duniya do do man do hei en to en yiwi do en wala haje wujugo nyebbam en wala haje fufugo urdi daga enen be robe men pat tobbere wore do ni hei en to urdi man be wardata be majum
be urna yunkimaako man be kasa man be va'ita be man ha be yotti pat malaika en jaman do kam dum yunkimoy on seniki do huwi kuude labde huli Allah den bo otini ha ragari ngurdam mako malaika en vi'an do dum yonki wayne di wayne be jawnan mo be inde mako buri wodugo be jawnan no mo be man ha dunya manato inde ma muhammadun ha dunya be gan do dum yonki muhammad won bingel wayne kanko on hande ajal mako wadi den bo do ya nasta aljanna ni to be yotti asama arandere malaika asama arandere do mabbitinan be dammude be va'ita be yonki man malaika asama arandere man do doftan be malaika jogi yonki man do be doftan be ha be dilla dammugal asama jidabre to be silmini ha dammugal asama jidabre malaika doftino be go se be lorta kambe ngam nane makambe be salata asama arandere malaika asama jidabre to mabbiti dammude man kambe be doftan be ha be ya dubbe dukka asama tatabre banni ha dukka ha jawmirawo jawmirawo se biya uktubu كتاب عبدي في الليين وعيدوه الى الارض فاني منها خلقناهم وفيها اعيدهم ومنها اخرجهم تاره اخرى تو يمكن يتي هاجو ميراو جاو ميراو يتي ملائكهن فيندي اندي جيادو امدو هاندر ليستي هيمبي بانغيبي هاندر ليستي هيمبي كولوبي الله amma yonki man jodata ha do on lorna yonki man do ha leddi ngam kambe man do be leddi mi tagi be en non to be mayi bo der leddi mi lornata be den dargal bo der leddi man ummitin tabe ummande fere to ni ka to be windi indema be yari yonki ma ha asama be windi indema ha der liste himbe aljanna bangi be malaika man so lorta be yonki ma man fahin wara siga yonki man do hakunde kasama be banduma e to be yiway ma bo yonki man do jodi ha sira banduma amma nastata banduma ngam to nasti banduma kana umman yonki man do jodi ha sira banduma wakati maron kadi jota kala ko wadin tama par jota dun nana be do yiwa ma to himbe ja andi on to anani dande ma be adu andi ta dum wayne do dum wayne seni de yonki man nastay bandu afutay ummugo wakati man ko abe viata pada dun nana amma afutay ajaba be en non bo habbe hasnama be julama pada don nana ko be viata en non bo habbe abi irama e amma bo to dum geddu allahun kefero on bo to be itti yonki mako man nana mabbe wardino be leppol daga yite be urdi yite nda haccugo no andi fu nda nyiddugo malaika'en man do to jabi yonki man to yaiti habbe sadi pat malaika ndiabe do bo yonki mo on soptito to on yata be man je biata do dum be biya be do dum yonki wayne bi wayne be jawna ma be indema buri nyiddugo ha dunya nayi go do aljanna kam be jawnete be indema buri velugo gam an kam diga be dani mama an asanja indema ko ma be wadani ma somori amma to malaika wari jawnugo indema do indema maunde be jawnata kama o do bo de kanko wari duniya man ma be inni mo inde wonde amma kanko se o wari o sanji o wati inde fere den inde mo o watani hore mako man do bo dum inde kaadu to be inde man be jewnata ma be wadi ma mustafa be wadi ma umaru amma sa warti hore ma cristiano ronaldo to be inde man be jewnata ma be bi ay dum nyonki cristiano on wati do dilla yite to wakati man malaika en asama arandere mabbitinta be dammugal ngam Allah dungana be mabbitina ma dammugal yonki ma do salata asama ni kam tan jon jawmi rabbi la tuftahu lahum abwabus samai wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat dammugal asama mabbitinta ko be en non bo be nasata ko aljanna e to be nastan aljanna ma sey to ngeli ngeloba sali gal wurdere batal wakati ma be nasata aljanna
ndenge lo basala ta hawul dire batal do kam hundon ayi je wadada ko annabe bawde ma ko do wayi dum wadugo amma ngam o ittana himbe yite tammunde be wurtan yite man do so fi on wurtata ko yite non seto ngelo basali gal wurdire batal ngam wondo annabi annobe yende on wurtata yite do seto min limi korkae bembul munji duniya do parto timmi yende man on wurtata yite do man do be maran tammunde ngam hiri beti korkae no dum duujiri pat yende go timman to dalila majum ngam Allah ittina be tammunde be wurtan yite do so biya be onon kam be nastugo aljanna seto ngelo ba saliri gal gurdire batal den wakati man kadi malaikan go lortata be yonki mako go fay diga ha atama arandir man se be yofa yonki mako man do dirta tan wara nyana do bandu mako amma bunda tata bandu mako se joda sira mako dida ko wajin tamu pat do mata be be wati mo der morgue pewol woni der morgue do pat do mata do bana to an on to tabe hosi be be wati der morgue man bana no awawata awawata munyugo pewol man do banni kan ko bo awawata munyugo pewol man to amande yonki mako wurti bandu mako bo o fotay mabbutugo o wurta dole mako do munyi tan non diga den bo yanga da fuddi ngam nani ma yanga da ka fuddi diga wakati wari be do itta yonki mako o yidi be yanga da ngam geddu Allah kam diga wurtorgal yonki mako o sendiri be beldum kanko kam o sendiri be beldum on do ha abada ngam kefero to wari watugo do kanko o sendiri be jale metata jala ha abada metata yaran jam pewdam ha abada o metata o nyama o hara ha abada o metata ko o joda o yawti dabbe himbe o nana beldum ha berde mako ha abada wala mo metata teddun gongo ha abada enen bo kanko be meti nani hendu hada hendu no onan no ha dunya to guddum wadi o kunna ventilateur mako ko ma o kunna undo climatiseur mako do man bo metata ha abada do kanko be beldum kam to jabbotiri be man on banni to ni kam yonki man selor ta ha mako ha wakati be irata mo wakati man kadise yonki mako na ta bandu mako so umma malaikan to wari be umminan mo be jo inamo fayaqulani lahu man rabbuk idian mo moy jaw mirawo ma o bian hahu la adri o wawata jabugo o mabbita hunduko wawata vonugo so biya ragare man so biya mi anda mo jaw mirawo ma o biya o anda den ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum be jamal mo e noy goddo jebe yerbani mon do kam no awadi be mako mana annabi jo sallallahu alaihi wasallam do bo fayinta o biyano anda fayunadil munadi minas sama senda yewno fere jona daga asama o bi an kadhaba abdi fa afrisu lahu minan nari waftahu lahu baban ila an-nar den fayatihi min harriha wa sumumiha wa yadiqu alayhi qabruhu hatta yakhtalifa abla'uhu وياتيه رجل قبيح الوجه قبيح الثياب منتن الريح فيقول ابشر بالذي يسوؤك هذا يومك الذي كنت توعد فيقول ومن انت فوجهك الوجه الذي يجيء بالشر فيقول انا عملك الخبيث فيقول ربي لا تقم الساعه لانه يعلم مصيره الى النار ni kam kanko to malaika jo wari jamimo mo jamirama o biya o anda e nay goddo be nenani mon do o biya do man fu o anda yewno fere yonan daga tan o biya jiya do am fewi we itinemo be ite yite on mabbitinamo dammude yite den on illana mo habrire mako to be mabbitinemo dammude yite do nguli be ol gidin gi ol gidin ki yite jahannama do waranamo den do wadani mo be ite yite ko walata do man do dum yite ko subbe suddata be ma dum yite maadi kabrire ma ko do pat warta dum yite ni kam o do wali do yite yite do suddimo den maadi woni sera kabrire ma ko man do fu dum yite fahin do man ma he ay se be billa habrire ma ko ha warta buttuli ma ko do se lura den
o biyata sai goddo fere warana mu goddo man to warani modo nda nyiddugo nda limse mako fu nda nyorugo nda bo haccugo o do man to wari sai biya mu albisir be ko sunatama daga hande hayende Allah umminta dargal o do man jeddu Allah man biyan mu an bo amoy diga yugo ma an do ando a warde be khairu sharrutan a wardi be majum hunde goddo man biyan mo min on woni kuude ma kallude ha duniya be bi ma hula Allah asali hudo go Allah do tanu Allah asali do tan go Allah tata yeddu Allah anka ananai to min on woni kuude ma mi wadi bo mi wondan be ma hanyalo mari Allah ummitin tadargal enen non bo ko Allah inani ma a fewni do daga jotta bo a fuddan dum yigo be bi ma dargal don a bi kay dum fewre on an ka no inta nono goddo mayata be iramo le dinyama bandu ma ko pat den be bi a fayinta Allah wawan ummutun gomo ay do kam dum watta kam ka o yejjiti nane bo o wala no sam Allah tagimo way ngam jotta Allah tagimo ngam o mayi le dinyami bandu ma ko way Allah wawata ummutun gomo tagugo mo be wakati o walano be jotta bawo leddi nyami bandu mako kam je ton buri sadugo ay wakati a walano sam kan don buri sadugo to do man ma sadai ha Allah den gam amma yi leddi nyami bandu man Allah wawata ummutun goma to ni kam wondan be mako hanya lo mari dargal to o yi banni be mabbitini mo dammude yite o lari ha o yawta o nasta nyalo mari dargal o lari ko reni mo den bon da ko wari do wondi be mako hander habrire mako o biyan Allah am tata ummunu dargal ase so wato so tikki dinan dikka boneje o wondi be man der habrire do doje o yato furta be man nyano mari dargal do o biya Allah am tata ummunu dargal ngam do andi ya horde mako kam dum yite ko luti goddo aljanna taw ka to be hollani mo nda sare aljanna mako nda robe mako nda ne imaji je reni mo o biya Allah am ummutunu dargal Allah ummutunu dargal ko dal dana do tora Allah tum ummutunu dargal kefer mo do tora Allah tata ummutunu dargal den amma juddo kanko to wari be jamimo man rabbuk kanko o jaban wa man nabiyuk kanko o jaban wa ma dinuk do fu o jaban amma do man de a jabata sai to ha duniya man nane ma do tani Allah a huli Allah amma to ayyaji Allah wallahi ko an huji do warti dum kusel be banduma be amma awawata jabugo to be irima an man fu banano geddo Allah do wadi jabi banni an man fu ajabata ngam dume jawrabi yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha jawmira utabitinan den lati nuddin be kongol tabitingol kongol tabitingol toy on ha do atabitini wala dewetedo be gonga sai Allah atabitini dum haberinde ma dem gal ma fu lafzi terde ma bo hollini ngam dume a dotani Allah be terde ma der berinde ma bo a labbini imanuma to do man do ko a yejjiti to be irima Allah numtinte ngam Allah tabitinde ha do dambe man en non ajaban to ajabi malaika man viete be artan be hollina ma yite ma taw yadi Allah rusare noma to ahulaino Allah amma de jotta ahuli Allah bo a ajabi jamde min wadi ma to nda sare maji aljanna bo ngam kala goto amin hado pat Allah tagani mo yite mako be aljanna mako amma Allah ka do andi ha nasata kala enen pat goto nder an pat do mari yite do mari aljanna amma Allah nder andal mako o do andi kala ko moti pat ha nasata kanjum on an mu'minijo to ajabi do hollina ma da yite man je Allah tagani ma to ayyadino Allah hatun anastanno amma de an ka war duniya do tani Allah bo to da sare ma je aljanna be mabbitina ma dammude aljanna ma do lara adu lara robe ma adu lara ko be sirani ma ha aljanna pat diga wakati man ayelata dargal umma dara en non ke fere bo be hollina mo to kasi jabugo man do be mabbitina mo aljanna ma ko tan be to da sare no ma to ahulino Allah o yela toy ma o toy ma to o andino o do tananno Allah
sebe mabba bi mabbi tinamo yite mako kanjo wadi dargal bibbi adama himbe fere ronan aljanna himbe fere bo ronan yite himbe fere da hander sural mu'minun di alla limi di alla tindini mu'mini en do bibbe nastan aljanna so bi noy ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun bedo do kambe woni ronobe to anasti aljanna do anastan aljanna ma ji alla taganima to amma nda aljanna jan hato nda je robert hato nda je goddo fere kefero fere hato do shoma kanko nasti to wurtata bo aljanna ma ko man jodan nonna den won der aljanna ma ko man do alla taganimo robe mako robe man jodan non be gobro en a robe gobro wala aljanna sai alla lara der der amin yato an wayne ayaruna aljanna wayne den bo hasunna alla de hefer be man do kambe buri dudugo bo goddo fere fere mako o ronan aljanna temerre goddo fere o ronan aljanna ujinere gam alara jotta do ko jotta to a hosi to a kalkili dede himbe woni ha duniya man do be wi man na 8 milliards ay amma no be jotta limgal jubbe ha duniya milliards didi ni kam ben buri dudugo yeddube alla buri dudugo ni kam milliards didi nastan aljanna milliards jeego bo ya nasta yite ni kam aljanna himbe milliards jeego do shoma ni ka yeccam kadi aruna aljanna gotel a petel man ni aruna sappo dilli yeso aljanna ma fere mama wato sinangam alla wadi nane ma atim awawan timmun gonne maman amma to be hokkino ma aljanna man fere ma do man ma wato urete sembe amma de alla wadi nane ma to anasti aljanna man do wato anemi nan handir aljanna man do wala ko atefata den aljanna man a hebay to sai alla hokkama aljanna man do aljanna man bo heama wana banane ma aljanna der aljanna gotel awoni amma ba do mari aljanna buri temirre banni kanko keferu munasi yite bo an anasi aljanna en andi bo wala munasata aljanna bawo to wurta o nasa yite to banni kadi ni kam yite julbe nasti aljanna do kase kanjufu joda bannina be bodde be jahi alla siriyani dum se joda banni jodata banni kam bo be so be runa yite ji ani goddo fere runa yite sappo goddo fere yite temerre goddo fere ujinere tam kam ka ke fere ma ko sati bana no erona ta aljanna he ferbe do banni kam be ronata yite amin bo kam be jodda der man den bo ke feru kanko attu ma janga da wajin tamon der habire ma ko do habire ma ko biddan mo nda be ite yite nda borgo yite ko andi fuje yite se alla wara hawra mo fahinta be bodde chapan e jenai ngam ko wadi on nuddinai indeji alla chapan e jenai ay alla ma bima walillahi alasmaul husna fad'uhu biha alla do mari indeji boddi to remo be indeji man chapan e jenai jenai do boddo hufrani di to kala inde gotel pan bodi gotel kala inde gotel bodi gotel mbodi man bota avia yo waran wala hasira mako kay mbodi man wonan hakkunde laral mako be kusel mako do wancha der bandu mako do soppamo den bo soppande mbodi gotel dubi chapan e jenai do mata nawdu man ko da metay soppimo den bo bodde man bo dum chapan e jenai annabi sallallahu alaihi wasallam bi mayo to ke mbodi lahira do to be tobbinannu en tobbere man wori ha duniya do wala ko en metaten awa haliddi do fuda fahim leddi man wulan leddi man wulan to ke man tan to be tobbanno ha duniya do wala ko en metaten awa fahim ta fuda to be man be haurata mo ha kabire mako ko ha duniya do funa wodi mbodi fere dum kanjo kana sopata daga dai dum fufata ma to ke to memi gite mani an ka avumi to memi laran bandu mani an ka awuli won do kama je duniya won Allah holli na min misalu man sakko ta maje lahira je yite to banni kadi wonda ta be mako bodde chapan e jenai wonda ta be mako wala bon o wawi be maji en non to be natti yite man yite filli tan be wala no be watta be yite man kan wari jawbe rabbi wa haqa bi ali fir'auna su'ul adhab wato firlitan be himbe fir'auna do yangada wato yangada halluka o bi annaru yu'raduna 'alayha guduwan wa ashiyan wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-adhab
yite do bo fi ananbe fajiri be kiki de pat be do fi ananbe yite pato kunde pat be wara hubba nana ma yite man na fiutan gam yite lahira kam na bana yite duniya duniya kam ta hubbi yite to wadi minti sedda ni yite ma don yifa amma de lahira bo be dabbe dugon kunde pat banni to goddo nasi yite do se taw yangada yite hande do je jango se taw yo buri je kenya je fabbi jango mo se taw buri je hesi kenya banni tumdo be dabbe dugon to banni be fir'auna ngam nan ma kala goddo yite pat ardido mabbe dum fir'auna kankon ardido himbe yite kala mo nasata yite pat o wonan der gubbi himbe fir'auna den be fi anan be yite man do fajiri be kikire en nonno nyande dargal bo be bian nastine himbe fir'auna ha yangada buri satugo ha yite buri satugo o jangada buri satugo nastinta be deno bi wa yawma yaqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'adab yende dargal ummitinte jawmi rabian on nastina himbe fir'auna ha yangada buri satugo kanjumon yende man jawmi rabiata wa idha nufiqa fi suri فإذا هم من الأجداث إلى ربهم يغسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون يوم الرابعة وإذا نفخ في الصور وكي يندب فوفة دير لوال فإذا هم سنداب بآدم من الأجداد دك حبير مأبي إلى ربهم ينسلون يندمن ها جاومي رام أبي بيهتا لم نالما أطلافي لأن أمنت أفوفا لول من النبي صلى الله عليه وسلم فيما لول أطلافي لما دلو مالي كندولي سبو إغو إكالا هندوكو لول من دوبو بات مري دنيا رو مونغو كالا هندوكو لول من غوتي مري دنيا رو مونغو لم نالما تو هندي هوتي لاهي رادو كم ولاكو فوتا تبي دنيا ملو dam hander planet ji Allah tagi man pat ma dum duniya do buri famdugo kanjon to malaika jo jippano ha duniya do be sura ma ko malaika jo duniya do heatamo duniya do heatamo annabi sallallahu alaihi wasallam de didi o do ya jibrilu be sura ma ko o wi o yi jibril do mari bileji temere jeego e daygo ko ni hakunde wileu be wileu bo ban hakunde asama be leddi den bileji gotel ma to o mabbiti se mabba asama do chak wala ko ayyata se bileji man tan doka gote don den kanko ma buri famdugo der malaikaen jibrilu kanko buri famdugo haji sa israiliya fere be do biama yende fere jibril do fira o bi haulara wato haulara maunugo asama o firi yende man do be bima o majjilawul sey o nastikini malaika jo fere malaika jo man do senani bana sufiyul wari nastikini kinema to do jodi jotake bubi wara nastikini ma banni o nani ah so 15 o tawi dum jagordo on na jibril kan ko jagordo malaikaen beta ah ne banno beta mi wajjila wono laaru jibril mawnugo mako den bo laaru ha o yaw nasti laaru mawnugo mako bana mi biyan no hesi kenya malakal mawtu to lotan no hore mako jam duniya do heata mo do to hore mako heata mo gam jam man fambi to en non to luwal man do mari hunduko sappo e go tanko bo diga Allah tagimo hokki mo luwal man do wato o do banti no furu mako hales al arsi o do helita ndey Allah biya tam ufufa ngam tata ma o sukla o wada hunde fere Allah uram ufufa dargal dara onanan diga o tiggi luwal man do tiggi ha hunde ko mako o do banti bo no furu mako ngam do lesdo di al arsi kanko kam o do tiggi luwal o do wati no furu mako do hejita to Allah umri ni so ufufa tam kan jodi inde fere annabi sallallahu alaihi wasallam der sahabo en mako be do yewta jala annabi do jodi falay be sam to wi'ata ya rasulullah diga nani min do yewta jala amma an ba falay amin sam o bi'ata aito on yi'an no ko mi do yi'a on jalata bojji man bojji mon buran jale dum dudugo o bi moy on larata da asrafi do tiggi luwal dargal ha hunduko mako o do banti no furu mako o do reni o do hediti ha jawmirawo umramo o fufa dargal dara da on nan o jala wala mujalla tai nayi wato ha Allah hollina ma ase duniya man ma ne bata ngam to duniya man ne banno kam diga Allah hokki mo do man sobe mo an kam suklu suble fere to wakati man waji ni mi yeccete amma diga Allah hokki mo luwal man biata wato awundu koma so wati awundu koma ko do reni ko jetta ko yeso Allah tammi mo bigo fufu dargal dara to andi no banni kam
nayi an kam awarta ko a forta kosde Allah ha dunya do ha ma do yi ayo ai do taka an ka tuba ta do ta so ta wadi dubi chapane je ta jitawo gam baba mama yoro mar dubi temere dalila man albo so ta wadi temere be no gas ai jutu go balde kam dun runata jutu go balde dun runata ai nangam baba mama yoro mar dubi temere on albo so ta wadi temere be no gas kai ai baba mama funa wodi da bikko mako je mai to jutal balde don runa kam ai wala da bikko mako je mai ta wala kam do fise bere na se bawo baba mabbe be maya amma ajaddo wala ko yali dun wai a baba am do yedi dada am do yedi gam ban min bo mi siwa mayugo bikko noy mai acci saro en mabbe tanirabe noy mai acci mamirabe mabbe do kapat wadi larane do en non bo obiata kalu ya waylana hefebe bien kaito amin man ba'athana min marqadina e mo on war findini amin ha do di amin do kam wato modi be tafsiru bima jotta kam be do yangita yeddube Allah abdire mabbe be do yangita bi amma to be fufi darngal daran duniya man to dari do kala ko andi par daran gam wala ko lutta tafahinta asama beli di pat illa jawmi rawa fere mako malaika en may himbe be ginnaji be dabbaji pat pat mabbe wala mo lutti leddi man fu accal huugo jota ka heferbe be yangitanno habire yangitanno go do man wacca jangutugo be wakkati man on kadi kambe boto be hebi ferwere be hebata be dana sedda den gam fufande mayugo dargal man be fufande ummugal do dum nebugo man dubi chapande nay on to ni ga wakkati man kadi be hebata be dana je dubi chapande nay be don der beldum do yidi man be fufata kadi dargal umma wakkati man on kadi to kuude fuditi kabrije mabbe fuddi be biddugo yite man fuddi be wulugo fahinta be viyan kayto amin e mo on wari findini amin ha do yidi amin do kam wakkati man be viyata be hore mabbe hadha ma wa'ada ar-rahmanu ase do kan don jawmirawo ho inu alkawar o wadanno wa sadaqa al-mursalun den bonu labe bo yecci gonga be narbi yerbi nula be wara yecci amin dargal don wodi hunde fere ko buri duniya do kam dum sare warugo sare faggurum on a wara dabbi tambar jarima a rewa jawmirawo ma haliddi amma anda atabitita ko haliddi dum wodi sare fere atammi hotugo ton on to adilli atabitita den bo beldum woni ha ton do atindinta ko dum be beldum je woni ha duniya do gam a fotata tindina aljanna be duniya to amma min yeddi min bi dum fewre on min tokkitini berdeji amin min huwi ko min yidi hande bon da ha min tawi hore amin asen nula be yecci gonga on jawmi rabata in kanat illa sayhatan wahida den der man bani pat wala ko wala wato wala ko watta illa wato dume tel bali gotel on tan be telbata fa idahum jami'un ladaina hu darun sen da be pat mabbe ha yeso amin be do yaldiri pat mabbe enen pat amin en yaldiran ha yeso jawmi rawo den o bi fal yawma la tuzlamu nafsun shay'a yende man do be tonyata ko yonki be ko dume ko a andi a huwi je barjari pat no famdiri pat be waddan dum ko a andi a huwi je zunuba pat be waddan dum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara do kam no famdiri pat be waddan dum hatan ton alara wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun wala boko on warjitite illa ko on huwi den bako do man do turiya man pato dari wala mo lutti ko andi fu jotta kam wala ko lutti se jawmirawo fere mako jawmirawo be zati mako jamtata hore mako limanil mulkul yawm e mo on mari lamu hande mo on lamu wodani hande to lam lambe duniya to mauniti be ha duniya to mabbe jawle ha duniya to himbe jagganno ha duniya to himbe mawnitan do himbe ha duniya pat wala mu jabata zati makon jabata mu fahinta lillahi wahidil qahhar wakati maron kadi o topnata yende fere irin je en meda yigo metata bo tobugo yende man do elen kana en vowi to yende no toba kana ndiyam on tobata to amma yende tobata yende man do dum mani on jippata daga asama mani on do toba
mani on do toba balde chapande nay wala jemma wala nangi mani do toba mani man do do toba ngam dume wara fujitina ko ndiro balli kala bi adama be kala ko andi wati nas ndel leggi pat mani man do wara fujitina bandu mako mani man do tobi wara wato be vima modal leddi be ko wata ziraaji chapande nay seto kala ko mo jafat bandu mako warti normal bana woni no nani den kadi alla umra asrafilu fufu darangal daraka di jotaka ngam baddi kala ko mojo paddata ka warti jotaka baddi man warti der habire amma yonki wala to jotaka to asrafilu fufu on kadi annabi sallallahu alaihi wasallam bi nane ma yonki ji man do donno han der wal asrafilu man to o fufi yonki ji man do dingan wurtugo bana to andi be sankiti babatti banni dingata firugo to wara nasta habandu kala ko mojo pat yonki ma do andi bandu ma nane ma hawuni wara nasta habandu ma wakati man a ummata jotta kam adu taskana ya hugo darangal amma ba ko den bonoy seto alla wadi leddi dimbi taon leddi dimba irin dimba mi je meday den bo me tata irin ma jotta dimban de leddi je watta do pat na be do biya ma fere dimban leddi je buri satu ko je wadi mi tammi do man 2014 na ko den aje wadi no ha Fukushima ha Japan de dima leddi dimbi dimba yo tudde 8,5 na ko 8,7 na sur les chefs de Richter, amma il man do meday ngam kala do leddi dimbi pat bi vete c'est 5,7 comme 6, quelque comme 7, amma meday to go 8, quelque c'est je wadi no haja pongo to amma do to leddi man war dimbugo do kan jon jawmi rabiata ma idha zulzilatil ardu zilzalaha to leddi dimbi dimbanu mari irin dimban je meday dimbugo den wa akhrajatil ardu athqalaha leddi wurtinan wato teddele mari koma sigamari sigaman do dum be en dum enen dum wa qala al insanu malaha ko do vian ah edum on tawi leddi hande kam yawma idin tuhaddisu akhbaraha yende man don kadi leddi yewtata kubaru mari bi anna rabbaka aw halaha wa to be ko jawmira wahyani leddi man kabri je do seki kala ko mojo pat umman darande habri de mako ko mo pat do dari a wadani ala ran da ke duma adu andi mo anditi mo amma sannu abiya ta mo kan ko fo lara mo anditi ma sannu abiya ta ma a wadani ala ran da dada ma hatun da baba ma da bingel ma wala mo biyata goddo fu sannu ko mo fu do dari hatun kadi leddi fu data limtugo adu umma adana habire ma biya ma to an yona ma be inde ma bi wayne be danyi ma inde kaza a nyufi yende kaza nda kudi a wari a huwi ha leddi yende kaza a yabi am adilli babar kaza a ya njeni yende kaza a yabi am adilli babal kaza a yari mbal yende kaza a yabi am adilli babal kaza a mbari goddo yende kaza a yabi am adilli babal kaza a wujji hunde goddo limtinte kala ko dumeju pat wala mo wurtata habrire mako dilla babal daruje dargal illa leddi informe ko huwi hadde leddi pat a yata na yeso allah la dama biya mi anda leddi arti yecci ma pat de bawton bo leddi wara yecca kaji ko sali ha do mari pat wara yecca kala ko mojo pat do dari do hejita kaye fi mere na leddi do volo en en nanata leddi volwinte en deman ka annanan bana to goddon do volwina ma wakati man kadi hakko mo jofa do dari malaikan bo do siriana mu'mini en kambe bo ba anteje mabbe gelodi mabbe je be warata be va'a kambe bo be dilla babal daruji dargal dan babal daruji dargal man do daga habriri amin be yahugo babal daruji dargal man min anda ko mede kilometre on sai Allah tan andi to banni man himbe do dari malaika waddan gelodi wara do jona mu'mini en wayne be wayne be wayne dangelo ba man fa'i wayne be wayne be wayne onon bon dangelo ba man hadu annabi sallallahu alaihi wasallam bi himbe fere wonan be sappo do gelo ba gotin himbe fere be jenay himbe fere be jetati ha ya warta goddo fere fere mako do gelo ba mako annabi sallallahu alaihi wasallam bi abubakar don der mabbe o don der himbe je wonata fere mabbe do gelo ba mabbe himbe fere bo kuude mabbe be huwi man do daraja man yo tebe fa angelo ba amma be yan be kosde mabbe be yokan be doggan kuude mabbe bodi amma daraja yo mabbe yo tebe fa angelo ba kambe man kambe umman daga babal daroje dargal man do be yotta babal kogu do kambe kosde mabbe be do yaha do fere bo lada lada yahata do fere ka o yahata ma o hebata ma o ya be kosde mako be yeso yeso o yahata sabo be ta ya rasulullah no go do yata be yeso annabi jibe ta mo hokki mo bawdo yawgo be kosde man do kan ko hokkata mo bodo yawgo be yeso mako bo annabi sallallahu alaihi wasallam biata nder himbe yahata be yeso mabbe mawnitibe
odonu mauni ti hadunia odo ya wala bana mako wala ko yotimo fature do pas wala bana mako wuro do fu wala bana mako se Allah toskamo lesnamo wartayo ha odo ya habe so wa wata ya go beeso man den himbe bodo dogga wara do yaba mo dilla o habda ha umma odo wara yaba mo dilla o habda umma odo wara yaba mo dilla ngam dume bo wakati himbe dillata babal ko gumando nawe en dillan ben gida min di a a yite fere bo Allah yirbata fa en wara do medan yite man waran be pargal ado ya yite do wara daran ataw himbe do dogga himbe do dogga to adon der himbe mu'mina je wawata doggugo ma a hisan to awone adon der himbe yata be yeso mabbe bo do kabako ayuta babal ko gumanna yite man nyami wa an ka fabbi amay be woni do gelodi mabbe kambe kambe yotti mana hande dambo yite man to do wara goddo fere on jonata malaika jon fere jonata yawma idhin yattabi'una ad-da'iya la iwajala wa khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa ubi yende man atawan yo wato sautuji pat nifi ado yanda ado yada be bingelma ado yada be babama ado yada be dadama amma wallahi ubiyata masannu abiyata musannu onon dillatan wa khasha'atil aswatu lirrahmani wato sautuji pat nifi wala mo vonin takomo jipat obi yoma din yata bina da'iya la'i wajala obi yende en tokkata yawnandu den bo wala kona wala surkere wala bi a hatu ngam leddi man may ndam dirtira wala bi itira wala ko seedi do fat Allah itti dum leddi man warti pla diga hado Allah rahatu daydu wala hado kona wala hado lungu sakonta anyuka den bo sautuji pat sirwi ngam jawmirawo wala ko ananta illa palande himbe dan do ya no ananta to gende jido wada futin kuma to soje ndu wada futin no ananta no be yaba teleddi banni tan ananta himbe do yaba leddi dilla himbe do yaba leddi dilla do tan ananta amma wala mo biyata goddo sannu na bana haddu na bana hadunya hadunya kamna ko be wadi be mof be wadi wadi rafi ha fatude be mofta on be biyata be simna en dilla commissariat nan da soje do ardi fere do yeso mun fere do bawo mun amma ta do wondi be keddima non do yewtida ngam dume ko hadun ka kulur wala amma je dargal do ko ado yanda baba ma nda dada ma abiyata mo sannu biyata ma sannu ko mo do fadon numa jota kan no o yawdo timita be jawmirawo leddi dimban to dimbi man do sike nan kadi wato kala ko ngojo par wurta en non bo yita man banami bi waran sogga himbe yara babal kogu en non wodi der mabbe banami bi man ba atan gelo ba daga Mu'adh ibn Jabal kanko bo o jami annabi jo sallallahu alaihi wasallam akhbirni an qawlihi ta'ala yawma yunfakhu fi suri fata'tuna afwaja Mu'adh ibn Jabal yende fero jami annabi jo be ta ya rasulullah hokkam leku baru aya e jomi robi atago yende be fufata luwal den himbe himbe waran gebe gebe do kam yeccam ledu mon gebe gebe tabakan nabiy sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam sende woyi tawon wakude mako sofi ha yeso limse mako fu sofi hakke wato agunde mado mawni masin hulli masin annabi sallallahu alaihi wasallam woyi ba oton se annabi sallallahu alaihi wasallam biata tuhsaru ummati ala 12 sinfan obi ay Mu'adh wallahi be ummitina ummatore amdo do noneji sappo didi noneji sappo didi fere fere kala ko mo jopa tawon hore mako ha category wato je o meriti obi wodi himbe fere be ummitinta be der habrire mabbe kambe kam be wala juude be wala kosde himbe fere umman der habrire mako wakati o maya bo o maidi be terde mako wala je nakisi juude mako bekos de mako pat o maydi be maji be irdi mo be maji amma inde dargal umman juude man wala kosde man bo wala annabi jo sallallahu alaihi wasallam yata fayunadil munadi min qibali arrahman senda malaika jo fere jewna daga sera jawmirawo ha to biya be do do je ummi wala jungo wala kosde do kam ben don no torra keddirabe mabbe himbe je don no torra keddirabe mabbe kam bon umma tanyalu mar dargal juude wala kosde wala dole bo be umma daga der habri mabbe dilla babal nyaru babal darudi dargal a torri ke duma bo do ka torri ke duma do dum tanajul do ko ma dum juldo ay tan do annabi sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu on mo nuddi ni alla be nyalu mari dargal to o teddina ke duma ko tata torru mo ko be dem galma ko be wato juude ma ko be kosde ma ko be banduma dem ke dudo bo tata abiya sai mu ahiddi be mako asa tan kai ko mu ahiddi be mako halumo mu ahiddi be mako halumo ni atawa jota onno mari boutique didi an kama juddo o do wota na juddo ko bo na didi fu ma on julbe
amande an kam islam am nanima wala bernde ma anda sharia kalande amabiti boutique ma pap c'est toi amabiti musique musique man bo awata ko volume dede ko ananta c'est toi bangti volume atorra himbe warta ko be joni mo ha telephone onanta wakati telephone ma ko sonata ko do yewti da be ko da telephone ma ko onanta ko odo man viata ko wadi a bangti volume musique ma to abi mo ustabo o bi amakai ai na an yo bintamo empo na an bon bo wadi mo dumoro ko mo jofar wada ko woni yeso mako wanda bo do turrama ko ma atawa fatude guda on hala himbe danugo gam dume goddo fere do feta anniversaire mako be wadi gatoji be sodi juji be invite himbe be wada be jona dj bo wada hada mon danugo atawa goddo fere nane ma on nyalli hugo o warti gam o do di sutugo amma wane o dani ko wadi a invite dj wadi do wada musique or wada ma allah hi tan allah hi o wala wadugo ma allah hi den bo bi se adilla hadar galbo allah ya watina ba watama al janna al halbo hakki o do bodon doma hadi mo danugo kala mo torri keduma ko pat wanda yo dume tanko kam annabi sallallahu alaihi wasallam yata yo iz jibril saydaini o do wasami be ko larani wato keddu ha min kam minum yonde go to mi mayi keddu am runatam ko ma to keddu am mayi min go mi ronal mo hala keddu debbo fere mayi zaman annabi sallallahu alaihi wasallam sahabon wari do mangtamo ka e debbo do kam nda o nyalla sumugo nda sadakaaji o walan nafugo amma sini aybe mako gotel o do torra keddiraabe mako annabi sallallahu alaihi wasallam tahiya fin nar o nasiite nafe mako nafaymo sumay mako nafaymo jangugo alquran mako nafaymo ko nastini mo yite hala keddiraabe derbo hado ka fasiraaji do nyetti mo nane ma barrière don jeedidi barrière jeedida breman do ko be jamata mako ne mabbe keddiraabe ma on to ayotti barrière man do alla mofta ba keddiraabe ma to be temere ba be mof alla mofta be to be ujinere ma alla mofta be jamabe gotel gotel no akunde mon be wodo ado mari keddiraabe temere chapan e jena e jena par bi allah min ka odo kam meda min tonugo wala ko meda min wadugo be mako jam jam min be mako han sendiri do bani goto biya allah min kam odo do ko wadi am min kan dane ma min dino allah yi se dar ngal aho inami hakiam da yende man bo yotti hande do man tan se be rotto grada ma biara ma yite chapan jena e jena par yerdi ma goto yerde ma biara ma yite to be don kadi ummata nyalo mar dar ngal juude wala kosde wala ida bre ma be bo be umman kambe bo do sura gaduru o mayi hado biddo adama en yii mo njuri mo fu en nyen irimo amma dan ga so umma be sura gaduru noy banni kanko bo malaika jo fere jewna biata o do mo on be mo on lari ummi di be sura gaduru do kambe bo himbe bon jodo no yawa julde be don no yebi julde julata ko ngam ko do fere ka julde kam kanko diga jumbare se jumbare bo do fere bo daga julde se julde ata ko do fere kan ko de iri o julata haytande julde sumay be julde lay haji amma jumbare wala ko yarimo sakko da julde joy do ka fu wala ko yarimo ko ma to ayimo ha julirde to hunde fere on wadi ko ma yende man de go wodi sobaajo mabbe fere habbi habbi tategal o yaldiri don tan waddi mo julirde amma kan ko wala ko yarimo be julirde ko ma o do jula amma julata ko do wakati to wurti o dindi sungullaaji mako zura asiri mangari ba parce que o warti sare o wara hora be isa ndono jula o wala hunde mako subha bo o ummata tan jamdi jetati o ummata o jula subha ko bo to sublay wakati julugo wadi no ka o umma no jula amma to nas der sungullaji mako bo do bo o julata den bo to o timmini sungullaji mako man bo o warata o yoba julde man o ka sali allah yafu tan kanjukam wodi mambe fere ma biata makai ay julugo kato wakati julugo wadi ko a julai to anumi hande bernde ma allah goto ni sikenan a hebi bar jari ma anka anuma hande bernde ma tan allah goto sikenan den bo annabi sallallahu alaihi wasallam hayen do acca dunya fu o wo o juli o acca julugo sahabon do wala mo acci julugo der mabbe do kambe bore ma andugo allah goto na e buri ma andugo amma wala mo acci julde der mabbe be pat mabbe hayen de be mai fu be acca julugo to be do be umman be sura gaduru ne kan to ummi ha habrire ma atawi ndake duma ummi be sura gaduru ni der bernde ba an kata ko jamai ma an kado andi deja nani ma o do kanana ma o julata no himbe fere bo be umman kambe bo de di mabbe don bana ko seje o hewi be bodde be jahe den jahe man do bo mawnugo man do fotan be wato wamde kuma al fadari atawa redu goddo bana hosere den ko uppini redu man do bo bodde on be jahe do hewi hande redu man se malaika jewna biya be do on yi de di mabbe
don bana conseiller do himbe on hada no zakka kambe bon hokkata no zakka mofti cede hokkata zakka mofti dabbaji hokkata zakka zakka nangimo hokkata zakka man ko ma o ittan zakka man amma o sendirta o sendata zakka man bandu dum hani o itta zakka man o wata dum hala wol fere kuma o itta zakka man o fila be maje so to hebi riba taun den o itta zakka man kadi o hokka riba man bo o nyama do ka nyami ndiyam tan fotan be mo nyami ndiyam e banni bo nyamo be cede ndiyam kambe man fu banni be ummata be de di mabbe bana koseji ayya suudu goddo redu goddo bana suudu bana sare guda to ayi redu goddo bana hosere ko bana sare ni anda o do kam dum nyamo won ndiyam cede ndiyam himbe fere bo be umman der kabrije mabbe man do i am on hurtata hander kundule mabbe i am do hurtata hunduko mako wakati o maya bo wala hudure woni ha hunduko mako wala ko dume amma hande kam da be ummini dargal amma i am on do hurtata hunduko mako malaika jo sey diam on yo be do do on yi i am do hurtata kundule mabbe do kambe on je fewata ha coggu mabbe to o sorran o fewan to wari o sodan bo wara o fewa fahin bana wayru lil mudaffifin alladhina idha ta'alu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ataba kambe kam to be wari sodugo ha ma se be viya ma se a hebbitina to buhu on mabbe viya ma a hebbitina amma bo to be yari buhu man ha mabbe be sodata ko se to be usti bana jotta himbe duddum no sinta hala marori warti jotta kam cikata kilo 55 tere 54 e jetati fere chapan enai e jenai do kam mari iman on sata do chapan enai e jenai amma chapan te kam dum warta to irin mabbe sata goddo fere kanko coggu mako nda dum do ande do fewa onde amma wallahi so huna be inde Allah wallahi tallahi awari asodan hunde ama ko bima bor sapo abamo jabata bor jeta ti kanno bima wallahi nufu bor jeta ti bereta ni sodi alhal bo bor jego sodi bor jego no sodi way goddo fere mo de kanko bodo mari joyire ndo o yida fewugo so wada plan be debbo mako to hurtini kuje mako to yallu mo do so biya debbo mako nda telephone dum viwa nangi boro chapan ye tati o biya minangi boro chapan tati o biya to albarka so hurta yasi to hurti yasi to adam mo no telephone do adam boro chapan ye joyi abiya noy jabata boro no kasi jono be wallahi tallahi be nangi boro chapan tati fu misali sorugo asema wala mo nangi debbo mako nangi wato do par ngam dume wen ngam do hula wata to o fewa o do wari banni o narri be debbo mako o biya debbo mako nangu telephone bor chapan tati o biya bor chapan tati o biya to albarka wen ngam to o wurti yasi to goddo nangi boro no gas e joy mato o huni wallahi tallahi wodi mo nangi bor chapan tati man ayo o fewai ngam wodi mo nangi man kam amma na do kana be siri on do comedian be wari ay comedian be wari bana goddo fere be wi'a do mari ngesa butali mako ngesa ma onde kam ngesa makka do mari amma himbe billi mo be benguika daga do wara nasta daga mo nasta be buhu hebbina buhu mako wurta daga mo warta be banko den goto o nangi wi'be man do so bi'a be huna be alquran se be huna be alquran se ndogo se bi derken gangster didi ay didi kam bo be didi wujugo butali ngesa mako do amma ta kan warta be mako kam no be warta be dilla kambe didi amma goto bawa goto goto bawa goto de be dilla awdo ko ngisa man do goto man se bawi goto e nasi ngisa man mo be bawi do kan kon don yara juude mako do yewa butali man lowa ha banko o do bodo bawi mo se be ti jamu ngisa nda wayne be wayne do fa nasi ngisa mabbe be wujji butali o yo nangi be be minani o vi minani on nasi ngisa mo wujji butali e bi kai min nasta o vi to awari hunde be qur'an sebe wari goto man de wari se fiata wallahi tallahi min kan kusbi am ya ben ge sama o vito bismillah dillu an kamnani jema o do bo o bi min bo wallahi tallahi jungu am me may butade ge sama bani tan kabe kase be dilli nayi gadi o do ma bi kusbi mako ya bay toy ge sama na gonga na be fawi mako kam o do bo bi jungo mako kam me may butade mako gonga na kan kon do fawi o do nde o accata o do yewa butayi tika nan banni kambe kambe sali be dilli o vito bisimna a sina onon wujji to banni kadi odo do i am himbe je i am wurtata hakkundule mabbe himbe on kadi wato je fewata ha coggu en non himbe fere bo kambe be wurtan wato be do hacca se a biya can gon bana to mbewa ko hunde fere on wati
hakunde himbe ha himbe warta warta ba wata munyugo wato kacceli mabbe man indan malaika jodo na biya jodo kambe on donno huwa zunuba wato to be ferwi se be huwa zunuba amma da himbe mato be wurti se barabe holina be mu'minin wato be do hula himbe kam amma be hulata Allah tanju wadi hande ka ummi o patma ko do hacca ha goddo fere kam enen hay wonde jotta ka se Allah tan andi ko mojo pat to ayidi a fama no a woni do to ayidi a fama to a mu'mini ju ko a geddo Allah do alara wakati do don fere ma do ko huwa tan ngam ta don der himbe kam a masha Allah a fewata anyu ata wala ko alara ta fere amma to a ferwi fere ma der jibre do bo se Allah tan andi ko huwa tan to wakati man anda ka to a geddo Allah ko a mu'mini ju to dargal to ni an kam a hulan himbe amma a hulata Allah a umman kadi wato a do hacca der himbe den himbe fere bo umman kambe daade mabbe be hobudu mabbe bado tay kambe bo kambe bo se malaka jona dia be doro kambe nena seda fewre handa kana wada be jona ma wada fotte moyage ko ma tawa goddo onde o do andi fakat ando a wala gonga an on mari aybe amma ngam a yobbi mo so yow dara kun kasa tribunal defandama defanda fewre a defanda fewre kanyu wadi wato ragare mabbe vodata kala ndi abi a defandan fewre pat Allah bonangete to bismillah to a defandi mo ma ha duniya do kam dargal to Allah nangi mo bo mo defandata mo ngal nan fa nasi juri Allah ha do ka a defandi mo ngam hokki ma cede a hisni mo kanko mari aybe amma be hokki mo gonga be habbay mo den dargal ka to ndilli to Allah nangi mo kam no a watta ka da defanda mo ngam an man fa don ha juri Allah to himbe on warto jayata hokkudi mabbe be dande mabbe do tayido to kam be don wada sedam zu en non bo himbe fere bo kambe bo umman der ummatore annabijo be wala demgal den bo mbordi be mbor wordi do wurta daga hunduko mabbe be do bo se malaika jo biya be do kambe don hada seeda ku ndego ayidu ku goddo fere nyamande amande islam bi nane mato a hokkan goddo nyamande a darna seeda ku a don mo se ni wayno war seeda na mi di hokku wayno do nyamande a wara seeda ka min ka wala ko yadi ya tefu goddo fere to ni a hadi goddo sedaku to do man kam ande dargal bon dano a ummata a umman wato a wala demgal himbe fere bon der ummatore be umman kambe bo hore mabbe don ha babal kosde mabbe bo don ha babal hore mabbe be do bo malaika jo biyan be do bo be mayi be don jena be tubai be don jena ha be mayi be tubai do ka to yidi gorko to yidi dum debbo ko wadi hore mako warti babal kosde kosde hoti babal hore ngam o don no jena den bo o mayi o tubai bo do fere bo umman kanko bo yeso mako do balwi gite mako bo don bleu den redu mako bo do hewi be yite e do bo kajo kankon malaika jo biata be do kambe no nyama jawdi atime en be do don no nyama jawdi atime en ko min linta do pat aya jo don be hadise jamang kam dalila wakati dole min linta dum tan banni kambe nyama tan jawdi atime en kanju wadi wato o wurti yeso mako do balwi gite mako warti bleu en non bo redu mako bo do hewi yite en non do goddo fere bo umman be sa dawre be kuturu tanko bo dume o huwanno tanko bo kabbon yeddanno saaru en mabbe o umman be kuturu en non bo be wato be sa dawre to ayi moni andi nani makan kon dun yedda saaru na jota ga zamanu yotti ha balle do mami anda de o himbe fere der mon nani halaman ningel fere nani baba mako fi baba mako fu ha do bo dum wadi on nali baba man o fi baba man nay dum zaman on yotti yotta ka do ya kanko fu o mauni baba mako jaggani mo diga o pete diga wala ko wande haje ta kanko fu o mauni o do ya kanko fu o yotti haje den bo on nali baba mako nawe baba mako nali mo de kanko on nali baba man den bo fi baba man to non kabon kadi ummata wato be sa dawre en non bo be kuturu en non himbe fere bo umman kambe bo berende mabbe be gite mabbe ba do wumi berende do wumi gite pa do wumi en non bo nyi'e mako mawnan bana bana luwal ngari nagge ay goddon nyi'e mako mawni bana luwal bana luwal na ikam nan fu andi hunde man hulni do bo malaika jobe kam don lati don yaram bal ha dunya be don yaram bal kuma be don yarnam bal da ka dikan do watata no wartata kanko bo sey de ragari kanko bo kambe bo be ummata yeso mabbe do delka do jalbita an sa abiya wato to lewru wadi balde sappo e joyi be do bo se malaika ju dewna viya be do kambe on latino der bo be salan ka fasiraji do bana ma'ere
bana ma ere bitar da ka fasiradi malaika jube be do kam be huuy kuje labde be huuy kuje mbarjari be tefi yerdue Allah edde be tubani Allah be do do tana Allah be wonani be wonani be wodini hakunde mabbe be saro en mabbe be keddirabe mabbe be derdirabe mabbe e non be sobirabe mabbe e hakunde mabbe be Allah bo dum labi dalila manon do ya gese mabbe do jalbita bannido Allah wajon der mabbe be won kadira gari mabbe inshallah jumbaare boto Allah yari en wara kadi en lara ko salata ha babal nokure dargal beto kam min lari watu ko salata daga ummu ko habrire yahugo babal darude dargal e ha babal darude dargal man do ko salata dum on watta ha ton ton no dum nebata do bosito Allah yari en jumbaare de do ken fi dar sire man do mala sin do hawde number jari e ko rofu walla sin do yafu en de didabe amin ha Palestine yahuda en be heferbe fere hawri do tumbiri be do mbarabe wala robe wala bikoy wala dotien do pat Allah hukube nasaraku Allah hisnube yahuda en maddo bo Allah lornu sharru mabbe der maddo mabbe Allah sankutube Allah lalutube albanannani ma Allah vinani ma sankitan be lalitan be waddan mo warta wato yarnabe bonego Allah waddu wakati majum en non bo yido be tegal der amin worbe be worobe fat Allah hukube tede barkanteje marbe nyamande bo Allah hukube dalilano be bira nyamandeje mabbe worbe ahaya Allah hukube dalilano be maddira cieje mabbe nyawbe men Allah hukube dama en non bo Allah hukunti mode wonde subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.